bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini khalifaɓe dini ko non kadi en calmini khalifaɓe aada non calminirden ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he gilay baba Abou Habsatou ha yettiɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere jiiɗen Djiby Dieng e équipe mum yantude Ali Fall en calminiɓe no fewi en garti e yewtere men holmo woni an eɗen jaɓɓiɗo mo jaɓɓinoɗen yawma taw yimɓeɓe kadi paami holmo jaɓɓiɗen ɗo wiyetake hande hooli kanko tawno ko gando neware makko e yaajede makko ene saabi eɗe kala nde cohluɗen mo embo ara ɗo yewtere men adande en rewi o rewi ɗo taw eɗen dañi tonggode 200 nde o rewi ɗo kadi ganduɗen hooli kanko holto jeeya o jeeya ko tadki kono hol nafoje kewɗe ɗe woni toon gila e guese ɗe ganduɗa kadi ni e wallude rewɓe e gueɗe goɗɗe tawde yeɓanomo en jawtat ɗon o refti ɗo kadi e tonggode 260 eɗen kaala on saaha kadi ko ɓuure lewru korko nduɗo teddudu hol ɓuure gonde e korko holko farla e korko holko farlako e korko ɗum kadi en jewti ɗum ɗo o reftiri ɗo kadi ni 30 mai 2025 e tonggode 200 e 16 eɗen kaala alhaali julde taski eɗen kaala layyaji hol layyotoɗo hol poɗɗo layyade e holno layyete e holno layyirete wadde ɗum en waɗi fayida no fewi hande noon o arti kadi e tonggode men 230 ɗum noon eɗen jogui beelamma mawɗo hande huccidirde makko ene jogui kadi hande toɓɓere nde jewten hade nden arde e toɓɓere nde noon totten mo o salmodira yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV ceerno Saydou Bayoru ko ba o yetta assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah musidɗo Ba Mody Tokor mi salminima hano fi mi juurimamo mi salmini sehil men kadi Djiby Dieng e wondiɓe makko mi salmini dendagal dariɓe ina darni ngoɗo aya woni Pindi TV ko noon kadi calminirten dendagal bandiraɓe rewintoɓe ngoɗo ayaw en calminiɓe en juurimoɓe en kestitini kadi soko Allah weltare men e weltanade mon onon kadi e kala sa rokkude en fartange arde waddude bandiraɓe nde ɗo toɓɓere Pattam Lamire ha tengti noon toɓɓere diine islam mo ganduɗa kadi ko dawal men ko dongal men en tant que almudo en tant que julɗo en tant que kadi imam en tant que kadi gowɗo haaldude rendo ngo kala ko rentinte walla ko findinte walla ko jangguinte ɗum noon a jarama han fewi Ba Mody ɗum noon en beltima e calminali ɗi neware nde no mbiruɗen ni en jopatako serembe hewɓe eɗen nodda ɗum ɗo haade wiide ma wood wi o kam mati ko o tan invite ata kanko ko gando ko nunɗuɗo toɓɓe ɗe jewteten ɗo sen kalde makko kadi embo ara wonɓe ganduɗa en kaldate mumen en kalde mumen laabi kewɗi soɓe jeeɓi eɓe gandi kalami ko ɓe garani kono ɗum ɗo diini sattani ko neɗɗo janggui wawi fotani hulde haalde ɗum e télé eɗen jewta hande ko mi wiyete ko debati gorkati pular ko noon wi ɗum jolfuɓe mbi ɗum gor jiguen kono arabeɓe mbi ɗum ko luuɗi tawi helmere nde ñawi luuɗiyankagal woni gorko caggal ɗum ɗon noon Allah kadi haali ɗumen e Qur'ana ko heewi haali ɗum e Qur'an e suratu Hud o haali ɗum kadi e suratu Namli ayo 5 e 5 aya mata ko 5 e 5 tigi tigi ɗum ɗon noon hande ko nden ɗon poɗɗen tongade holmo woni biyeteɗo ka debati gorkati walla mbiyen holno ɗum ardata e ma garten tan e holmo woni biyeteɗo o ko debati gorkati eyyi Ba Mody a jarama toɓɓere gadduɗen nde ko wona toɓɓere hesere saabu ko toɓɓere nde islam andi wonno ko ari e deftere Allah natti suuɗade natti moggade Allah tedduɗo towɗo haali hen nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haali hen ma en garoy hen ndeɗo toɓɓere mawdu al liwat
liwat woni luuɗiyankagal ruttina koye annabi lut alayhi salatu wassalam mo ganduɗa ko e yonto makko ndeɗo bonande teska adi fof mawdu o liwat woni toɓɓere walla yewtere luuɗiyankagal ko hunde nde ganduɗa dendagal anduɓe kawri e bonande mum e karmugol mum wiyama kadi kañum ko e bonande ɓurde bonde bonandeji gonga bonandeji ne goodi e nder islam ina waɗi ko wiyete alkabair woni bakkatuji pattamlamiji ganduɗa woni dow ko waddude Allah e goɗɗum ko bakkan mo ganduɗa ina halka jomum kono liwaɗoyagal koye on liste jeeya kadi Allah jangtimo ndeɗo toɓɓere ko ina wona e cimoje sappo e nder deftere alquranul karim fodde laabi sappo Allah na haala ɗum e cimoje ceertuɗe fodde laabi sappo firti ko hunde mantanide ko bonande mum no mawni te Allah ko haalti firti ko enen kaldete ko yo en ndenta ko yo en goɗɗita ko yo en gandu bonande mum ala no fotani e bonte e te kadi luuɗiyankagal bamodi baɗɗo ɗum walla waɗoɓe ɗum ko fotɓe leptede sabu eɓe leptira e lepte nayyi te hen leptande wotere tan ko bonande sabu waɗannoɓe ɗum ɓe Allah leptiri ɗumen gumdam waɗannoɓe ɗum ɓe Allah leptiri ɗumen wiyete hasfu diyar woni sekde leydi mutna galleji mabɓe nder walla koɗorɗe mabɓe nder Allah leptiriɓe wiyete qasful ahjar toɓde dow mabɓe kaaƴe tawa ko kaaƴe jeenge kaaƴe ummiɗe jaygol jahannama toɓe e dow mabɓe ɓe cuma Allah reptiriɓe dukhulun nar nadde safara wadde nadde safara nde wattidi ko toon ɓe koɗata kono hade ɗum ɓe gumnete ɓe mutne e lesdi ɓe berle kaaƴe safara ɗum tagi jomiraɗo e nder ayeje cimoje sappo ɗe Allah jangti ndeɗo bonande omo wi hen atatuna dhukrana min alalamin beele on jottoto worɓe wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum Allah tagni on suddiɓe tagni on sohnaɓe ɗalon ɗumen oɗon jahata hono mon e worɓe Allah wi bal antum qawmun adun soko Allah ko on yimɓe jaggitoɓe ko on yimɓe yawtuɓe kerol ko on yimɓe bonɓe ɗum ko gotane aya gonta shu'ara e aya goɗɗo kadi wonto jomiraɗo wiyata la amruk innahum la fi sakratihim ya'mahun fa akhadhathum as-sayhatu mushriqin fa ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijil ɗum ɗo ko qissa annabi lut jagde hoore mum wi ɗum onon de yimɓam e lekon mandilɓe e lekon wemɓe ombo haalanaɓe eɓe tiiɗi koye ɓe gaccani ha haacango malayika ari e maɓɓe Allah wattindi kadi wi malayika o yo jikku koɗorle maɓɓe ɗe nawaɓe dow haɓe ɓadiyo asman o waklitaɓe ko hettuno dow ko hettete less ko ni kadi yanti hen kadi kaaƴe jeenge gulɗe jaw ina piyaɓe ɓe kalki gila e aduna haalaka noon ko jogoriɓe heɓtade ko ñane dargo bamodi toɓɓere ndeɗo kadi gandirta e bonande mabɓe e saaha annabi lut joni annabi lut nde haalde yimɓeɓe ha jaaki kadi haaɓi o wi ɗumen ndeɗo bonande ala fof perɗe ɗum wadde e dow laral lesdi ko onon gadi ɗum te kadi kala dentinowo aroɓe caggal lutɓe
ɓe mbi wama qawmu lutin minkum bi baid hay enen hande sen belama mbiyen noon mbiyen ɓeɗo waɗaɓe ɗeɗo bonande walla dolnoɓe bonande nde walla maslonoɓe walla wonɓe caggal mumen walla saliɓe yoɓe mbaɗe ko poti waɗede ko mbiyenɓe ko heptino annabi lut ko e yimɓe mum ko heptino yimɓe annabi lut e leñol mum wona hunde woɗɗude wona hunde wirnide wona hunde suuɗide wadde ko jomiraɗo wi ko kala ko mbo rewi ɗo ɓe ndewno ɗo o rewnuma ɗo rewnunoɓe ɗo kala baɗɗo ɗum eyyi Allah wi alam nuhlikil awwalin beele min piyana kalki adeɓe ɓe thumma nutbi'uhum al akhirin nutbi'uhum min deftina hen waɗɓe koɓe mbaɗi ko caggal mabɓe kadhalika naf'al bil mujrimin ko ni Allah waɗata bonɓe kala baɗɗo koɓe mbaɗi ko ko heptiɓe ko heptoma ni walla na sunullah sallallahu alaihi wasallam noon ari hen e jeesi kono yahno garta fof fodore nde e lepte ɗe kam sikki ala sabu no sallallahu alaihi wasallam o mbiyatno la'ana Allahu man amila amala qawma lut kudde Allah woni e baɗɗa baɗe walla golle yimɓe lut o wi kadi ngam feññinde baɗowo ɗum no foti leptede no sallallahu alaihi wasallam wi uqtulu mbare al fa'ila wal maf'ulu bih baɗɗo e baɗaɗo fof yo ware ɗum ala masala firti noon gollal so yettimo oɗo cadre mbare baɗɗo e baɗaɗo gande bonande nani hen bonande mawde nani hen te bonande nde kadi ko bonande yajde par ce que ina wawi haɗata e waɗoɓe te kadi ɓuuri bonde bonande ko ganduɗa reɓat yaaja bonna rendo bonna société herƴina kala jikkuji ceniɗi towɗi ɗum tagui e nder sharia baɗɗo ɗum kam foti ko caŋiɗo walla mbo saŋaki saŋaki woni desɗo walla mbo resani fof ɓe mbi ko yo ware holno wardete ma en garoy hen no wardete luural ala kam ko yo ware holno wardete ma en garoy hen sabu jiyanɗe kewɗe peeñi hen e nder mazhab Malik e imam Ahmad ibn Hanbal e imam Shafi'i e imam Abu Hanifat an-Nu'man kamɓe fof mbi ko yo ware luural ala ko hen kadi Abu Bakr Siddiq yanti e biteɗo Ali ibn Abi Talib e Khalid ibn al-Walid e Abdallah ibn Zubair e ibn Abbas e ta'ifa woni dental mangal min as-salafi salih e adiɓe moƴƴuɓe ɓe anduɓe ɓe kamɓe fof mbi ko yo ware yoɓe mbare te hujju mumen hen ko hadis mbo no sallallahu alaihi wasallam wi man wajadtumu kala mbo tawɗon ya'mal ina golla amala qawma lut faqtulu mbare al fa'il wal maf'ul bi baɗowo e baɗeteɗo fof mbare ɗumen ɗum ɗo luural ala hen te ɗeɗo ille ɗe kalɗen wona ille ni tan par hasard ko yimɓe pattam lamiɓe e nder leñol islam so wiyama imam Malik ibnu Anas enen fof eɗen gandi enen fof ni elle guurɗen ko e lawol imam Malik ko gando ko kulɗo Allah ko dewɗo e yontunulaɗo bo mazhab mum hutorte hande aduna o fof imam Ahmad ibn Hanbal ko hono noon imam Shafi'i ko hono noon Abu Hanifa ko hono noon ko ɓeɗo goni laabi sunna mawɗi ɗi mondo islam jogoti hande kala hen mo dewɗa a wopani deftere Allah a wopani sunnanulaɗo mbattuɗen hen kadi Aboubacry Siddiq ko gondiɗo nulaɗo komo alqur'ana jippine e mun ayeji settade darne makko e timmal makko ko idiɗo gonɗinde nulaɗo ko kay idi lomtade nulaɗo caggal nde yalti aduna Ali ibn Abi Talib ko miñum nelaɗo eɗen gandi fodde makko e yonto nulaɗo Khalid ibn Walid ko noon
Abdullah ibn Zubair ko noon ɗeɗo fof ko jaale kerɗe catinode nulaɗo sette maɓɓe timmal e peewal o wi ɗeɗo koode kala hen nde ndewɗon on majjata ɗum tagi ɓeeɗo so kaali e islam koko heɗate koko wattorte ha joni mbiɗen bargol baɗɗo ɗeɗo golle tawraɗo deɓati gorkati bargol ngol luural ala hen luural ngal woni ko holno warirte kono fof en kam cattani yo ware wargo sattugo sababu ne bonande sattude nde waɗi bonande nde noddi wargo ngo kadi yo yaadu e bonande waɗande nde ha wawa kadi rentinde aroɓe ɓe tolnine bonande nde eyyi kamɓe fof noon won wiɓe o wardete ko kaaƴe werlete kaaƴe ha maaya wiɓe noon ɓene tugni ko e nde Allah haali affaire liwat woni gorjigen yagal ngal addi hen konngol fuhshu woni fahisha bonande konngol bonande Allah hutirino e zina nde gon konngol arti e konngol luuɗiyankagal ngal ɓe mbi wadde noon yo wargo ngo nandu won hen anduɓe ko ni jaari sabu Allah wi innakum la ta'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin Allah wi yimɓe Lut soko Allah on gaddi bonande fahisha ko bonande fungonede ko bonande labtude ko bonande nde ganduɗa bonandeji ne keewi kono koko falta e nder bonandeji ɓurɗi bonde fahisha o ko bonande nde heewi hutorede ko e bonande jina bonande luutoyankagal bonande bonde jikkuji tawa ko koye on fannu yahari te kadi Allah nde rentinata yimɓe jina nde wi ko wala taqrabu zina wote ɓaɗoɗe jina ngati innahu fahisha ko bonande wo saa sabila ndaw ko laawol boni wadde noon konngol fahisha ari e luutoyankagal ngal ari e jina o ɗum tagi ɓeɗo anduɓe mbi wargo ngo yo nandu ɗo ko toɓɓere heddi noon ɓasde zina baɗɗo ɗum caŋiɗo wardete ko kaaƴe ha maaya mbi mbarden noon oyto sabu jomiraɗo kadi e toɓɓere ɗimmere kanko Allah tedduɗo o leptiri yimɓe Lut ko ɓe rajm ko werlade mumen kaaƴe jeegue ɗum tagi Allah wi wa amtarna alayha min toɓi e dow maɓɓe hijaratan kaaƴe min sijjilin manduda ummiɗe e jeegue safara gulɗe jaw tawa ko leptoje wadde ɓeɗo mbi mbarden ɓe noon ɗum tagi e nder hen kadi Omar ibnul Khattab e Ali e Ibnu Abbas e dental sahabaɓe mbaɗi hen peeje walla jeyanɗe tati ɗi jiidani jeyanɗe tati ɗe ɗe ceerti alhaali no wardote joni noon ɓe hen mbi berla ɗen ɓe ƴeewen e nokku o walla e wuro ngo mahdi ɓurdi towde baɗɗo ɗum o nawe ha dow o werle so mayani o jokkotire kaaƴe eyyi ɗum ɗo ɓe mbi ɗum ɓe tugni noon ko yimɓe Lut ne mbaɗi ɗum nde Allah neli ko malayika yekkatiɓe ha ɓe mbini ha wonɓe asman ɓe battinanɓe joggali guertoɗe maɓɓe ko toon malayika o wakliti lesdi ndi ko guure ɗe e koɗorɗe ɗe no gonirno ni hettuno dow ko hettiti less wadde ɓeɗo ne mbi waɗoɓe ɗum ɓe sonno ko hande islam ñawirteno wiyete yon ƴeew gratte-ciel ɓurɗo towde wuro ngo ɓe nawe ha toon ɓe berle less so ɓe mayani ɓe jokkotire kaaƴe ɗum ko yiyande sahabaɓe ɓeɗo ɓe kalɗen ko fotina amirul mu'minin Omar e Ali e ɓeɗo
joni ha joni jiyande goɗɗi kadi ngari hen ɓeɗo fof noon tugni kadi koye tugnande cellude sabu Allah wi wa amtarna alayhim hijaratan min sijjil woɓɓe ɓe mbi ko an yulqa alayhi ha'id wa huwa marwiyun an Uthman wa Ali ɓeɗo mbi ko yoɓe pawe less ɓalal walla huɓere liɓe e dow maɓɓe ɓeɗo fof ñemtini tan ko lepte alquran ɗe ha joni toɓɓere joyeɓire won hen wiɓe kadi yoɓe cume sabu cumdam ha joni ari e lepte yimɓe Lut ɓeɗo wiɓe ni Aboubacry ene jaa hen Ali ene jaa hen Abdoullah ibn Zubair ana jaa hen wiɓe lepte yoɓe mbare kono bargol ngol yo won cumdam ha joni bamodi ko yidde wiide tan yahno garta fof ko yo jomum en mbare te ɗiɗo sifaji fof e ɗiɗo wargoji fof walla e ɗeɗo lepte fof waɗama kadi haalɓe ɗum ɓe ko tugnorteɓe par ce que fotina Aboubacry Siddiq ko fotina Ali ibn Abi Talib ko foti imam Malik ibn Anas ko foti imam Shafi'i kamɓe fof gandal mumen e nunɗal mumen e fodde maɓɓe e jamaa islam soɓe kaali ko hunde hutortende sabu sharia maɓɓe nani sakti e aduna o kala ɗo jaaɗa hande jokli julɓe windere nde ko defte maɓɓe walla laabi maɓɓe tawata to no kutore te laabi maɓɓe kadi kamɓe koye maɓɓe mbiyanno koɓe kaalata ko walla koɓe bindata ko kala ko lulndi hen deftere Allah e haala annabi woto nane woto ƴette yo ƴette ni accuni ɓe mbiyanno ƴette ko lulndi ko piyon ɗum e ɓalal walla mbaɗon ɗum e poubelle firti haala maɓɓe koko tugnorte eyi joni noon sen tongi waɗoɓe nde ɗo bonande ko waɗoɓe bonande nde ganduɗa kala ɗo bonande ɓurani ɗon ɗum tagui lepte maɓɓe cattina ɗum tagui lepte maɓɓe luural ala hen wargoji maɓɓe luural ala hen wo yu'adhabu ta'dhiban yuksiru shahwata alfasaqa te kadi lepte ɗe tagui ɗum musde wiyede yo muus ko ha waɗa démoralisé ganduɗa ina mbawno wadde ko way noon walla ina gondi e ko way noon walla ina jogue maɓɓe jurumdir ala ɓe leptirte ɓe mbardete ko ha kala joguiɗo maɓɓe sentiment mo ganduɗa ko jurumnir walla newoya wawa hen sertude mbo Allah jarribino kadi bonande nde ganduɗa ina miijo wadde ko way noon wawa rentade ha joni hunde nde bonande nde ganduɗa Allah e hoore mum wi ko qawmo Lut on mbaɗi bonande guila tagmi windere ala idiɓe mon hen ala waɗɓe bonande wane noon firti kala baɗɗo bonande nde yo andu waɗi bonande nde ganduɗa ala waɗɓe hono mum e aduna o ko adi qawmo Lut ha joni bamodi wiyama kadi ndeɗo bonande kala ɗo tina moƴƴuɓe e findinoɓe e jangguinoɓe e hatanteɓe fof poti ko rentude kaɓo ɗum pawa ɗum kuule ɗe ganduɗa so waɗama hay goto wonta hoydude walla miijade wattude ko way noon tigui eyyi ene wayno a siri a facciri a conni ndi heedi banggue ceŋle ɗe keedi banggue hojomaji men noon mataw ko jeetati keddi kono tan ko wona ko ɗum kañum holno ardota e neɗɗo walla neɗɗo jibidinete hen eyi kañum ko teska kam e oɗo aduna yimɓeɓe jibidi waɗoɓe ɗum ɓe wona jibidinaɓe ay jibidinaɗo hen hayso woodi ana famɗi ete ɓenni kewani jokkude rendo ngo ina mbaɗa bonande ɗo joni waɗoɓe ɗum ɓe ko waɗoɓe beleɗe pittali mabɓe ko jooɗiɓe ha ɓooyi cheyɗani wurti ɗumen wadde bone
wurti ɗumen e saktude bone wurti ɗumen e yaajnude bone ɓe goni koninkoɓe cheytan ɓe naati hen eɓe mbaɗa ɗum ete noon gila Allah wi wala taqrabu zina wote ɓaduɗe woodi saliɓe ɓe jeehi ha zina o nattini yondeɓe andi cheyɗane so fewnitimom kala ko mbaɗɗa e bonande mbiyata ko a yawi ɗum ɓe jeehi noon ha batti wadde hen ko ganduɗa ko ɓuuri jina bonde soko goor jiguen yagal ɗum noon ɓe jebidinako hen ko pittali mabɓe e bonande mabɓe e belaɗe pittali mabɓe nahniɓe hen haɓe mbawi wadde koɓe mbaɗata ko te kadi ɓe kaɗani ɗon ɓuuri bonde bonande fof ko feññinade ɓuuri bonde bonande fof konde jomum waɗata weejo walla no waɗa campagne ina nodda hen woɓɓe walla no susna hen woɓɓe e te waɗoɓe ɗum ɗiɗo jamanuji ɓe elle ɓe cuuɗaki ɓe moggaki accuni ɓe dartaki gam yo yaaj gam yo tine gam yo hutore gam kadi yo tagore Allah nde usta telɓu juuloɓe hooroɓe e rewɓe lawol usto tawa aduna o heddoto hen tan ko bonande wal iyasu billah ko wona ko ɗum loi o lawɗinama o tekkinama hono no wonirno hitande ujunnaji 2023 ko teskano hen way kono ɓeɗo mbi ko tekkini ɗum kono hande nden duttanɗami beela ko waɗɗi ko gorko e gorko debbo e debbani hade men arde ɗo debbo e debbo beela ñawore ñawate nde e gorko mbala ko nden ñawore ñawate e debbo tawi no gondo eyyi debbo e debbo haalama kono tekkinaka comme no gorko e gorko tekkinirani ko bonande noon ina harmi won defte bindi hen wonno nden ɗon bonande kadi wona bonande teskanode guila law kono defte sharia ngari hen ɓe nanodiri kamɓe anduɓe e ɗum harmi e ɗum foti waɗede soɓe jaggama e poti leptede kono yettiyaki e wargo comme no worɓe ɓe mbaɗirte ni donc goo ɗum puɗɗimi kam yiide e witto mbaɗmi e ko wiyete mawdou lesbienne arabno wi ɗum a sihaq ɗum ɗon ina anda no woodi ina harmi ittifaqan jomum en so jiitirama ɗum ina poti jaggede lepte mbaɗe punir mais yettake warga ko puɗɗimi yiide ko donc toɓɓere heddinde noon ko affaire loi mo kalɗa o e tigi garen hen joni wiyama joni so tawi neɗɗo jaggirama ɗum walla ni hay neɗɗo tan joɗɗa e télé walla joɗɗa e radio mbiya kaari no wondi hen tawa laaɓaka aɗa wawi sokede duuɓi 2 ha duuɓi 5 paweɗa kalis temedere ujunere ha million ngaji 2 beela to banggue saria tawde ko oustage e noɓe ñawiri ni e banggue saria beelo ina tolnodiri walla foof ko riwata bonande kam no riwira foof no moƴƴi walla hono eyyi principe o kam ko goto sharia e hoore mum ina rentina ha no feewi tumde neɗɗo ko alana dalilu ko alana gandal accuni so ɗo sharia ñawirte so neɗɗo ƴetti feɗene mum walla ŋaaɓi hunduko mum wi kaari koko fijata walla kaari koko waɗata naggam yuynita tawa ɗum tabitani on lepte cattuɗe ne pawe dow mum Allah ne rentini ɗum ha no feewi joni noon ko ɗum tan continue ha joni e nder shariaji ɗiɗo ni shariaji qanunul wadiya woni sharia ɗiɗo ɗi ɓe mbaɗi gonga ina rentini tumamuyo o rentiniri ɗum noon ko ha kala kaalowo hen haala ko yanana en gañani habrede en gañani haalanede kono gañɗen ko tumamuyo mo ganduɗa ala ɗo fawi walla ala dalilu mbaɗa ɗum e dow bande neɗɗo walla dow bande julɗo ɗum ɗon kadi e fannuji ɗi foof koko riwta koko haɗa te sharia sina wodno jomum kadi won kuule pawate e dow mum ɗum tagui noon so loi o kadi tekkini ɗum ɗon waddi ɗum hen ɗum ko lawol yante hen kadi a jamanu joni o
tumamuji ɗi ne mbawi hewde walla neɗɗo ne wawi hutade neɗɗo tan haala ɗum ko way noon walla winda dow mum ko way noon ɗum ɗon kadi tawa ala hen dalilu ɗum kadi sogo Allah ko bonande mawde ko bakkat mawɗo saabu tumde neɗɗo ko wonani walla tuma ɗum ko waɗani bonna nguru mum bonna inde mum tawa Allah ne andi panditeɗa hen tan ko bonnode ɗum ɗon ko bakkat mawɗo bamudi fotani yeeɓede fotani accede so woniri noon ma wod baɗaɗo ɗum bonna ko yahanno tawa wona noon woori allahumma noon tawa neɗɗo on tawi neɗɗo on noon yanana ko haali ko no woodi ɗum kam bisimilla mum saabu feññinde bonande kam walla hollude yimɓe bonande yo ndenta ɗum ɗon kam no moƴƴi ko loi o winoma yo waɗe criminalisé waɗaka wiyama yo tekkine tan ko ceerno Dia ganduɗo hanki andi hande andi ko yahata ko kadi holno jirda ɗum an beela eyyi jirmi ɗum ko daña hen foof no moƴƴi ete minen kam en tant que somi ɓornimi wuttam imam o walla wutte bajetoɗo mbiyami kam ko mawɗum ha no fewi saabu ɗeɗo dente bonɗe signe uji fof kollori wona joni fuɗɗi wona joni fuɗɗi joni o sen dañi fartange jooɗiɓe joni ɓe mbawi fusde dal o peññine bonande nde heeɓe hen tama rentotoɓe ɓe puɗɗo ndento ɓe gandano ɓe ganda waɗoɓe bone ɓe jaggue coke ñaawe ɗum ɗo ko fartange mawɗo soko Allah minen kam emin jiiti koye amen e ndeɗo toɓɓere saabu won heeɓe kalanno e ɗum woodi e ɗum yaaji te kala memaɗo hen ɓoytata haala ka ñifa walla yiya jomum ne yaaha haajuji mum haydara tawata ɗum hen joni noon so tawi ɗum ɗo dañama hen moƴƴi accuni kadi toɓɓere nde addama dow taaɓe sarɗiyankoɓe men nawama nder assemblée woodi daawal baɗangal hen kadi ngal alana ha joni kadi ko mawɗum ha no fewi ɗum tagui eɗen ñaago Allah tan yo yaaru yeeso eɗen jettaɓe kadi kamɓe ɗowoɓe golle ɗe koɓe mbaɗani men hen ko en jawani ɗum kono eɗen jiiɗi kadi yo yaaru yeeso kala mbaɗowo ɗum yo haɗeɗano kala mbaɗowo ɗum walla ballowo ɗum woto dañ sago mum kadi haɓantoɓe ɗum ɓe gacce ɓe jokka golle mabɓe ɓe belma jikkuji ko wiyete pelle mbiɗe wayno sammo jikkuyi en woɓɓe nani toon woɓɓe nani kala pelle kaɓantoɓe ɗum ɓe dolne ɓe mbawa wallude yimɓe ɓe belma nde ɗo bonande wawa darta mbal ɓen mbattani waɗ polki mbal ko mbaɗ renannoɓe jikkuji sammo jikku en ɓen mbal eɓe camma jikkuji ɗi ha mi anda kono kam idée o no moƴƴi te kadi hay hanki ɓe sikki walla heccanki ɓe mbaɗi conférence eɓe mbaɗa félicité gouvernement o sababu durcissement loi o par ce que loi o ko waɗa durcissement ko wodana tigi ina moƴƴi ceerno oustage jafaɗa de gasi ha laaɓi mi rokkuma tan 1 minute banggue liste mbinoɗo Mame Matar Gueye Jamra winono hollira woto hollir jabodiri hen e PM holno jiruɗa ɗum gasi ha laaɓi noon eyyi jiirumi ɗum tan ko wiya koko noon omo jogui liste makko liste o ɓe mbi ɗum ko wona kanko foti hollirde ɓe gañani liste o hollire kono waɗi ko lawɗinaɓe yo kollir so hollirde yonti min mbeɗo yaadi e ko waɗa ko mbeɗo yaadi o wiyay o nawi ɗum hanki toye commanda gonɗo Kermassar o yo totti ɗum liste moƴƴi hunde yo rewne lawol tan ay poɗɗo haalde o yo haal poɗɗo wadde o yo waɗ poɗɗo mbo lawol rokki yo haal publiquement nane on yo rewa on mais so wino rewa e junggam walla junggama walla junggo goɗɗo firti ko rewani damal rewi ko fallantere ɗum ɗon kadi wona hunde ɓurde tigui eyyi ɗum noon en gardi hen ha ɗo tawi won ko cikkuɗa a furgui minen kam min jiyani e o gasi ha laaɓi mbaynoɗa hay hamum noon eyyi no wastata wonko furgade wonno temps ono raɓɓiɗi te ɗeɗo toɓɓe ina heewi ko foti hen haalede saabu andi toɓɓere so noddi diine islam ala sago daliluji ɗi e fof pawa kaalira ɗum no jiɗirɗa ni mais noon ina wawi taw jubbande nde kadi kaldeten ko joomen hakkillaji kaldeten ko julɓe
kaldo tan ko janngoɓe maɓe paam tigi rigui ngorodi haala ka kam ari ngorodi toɓɓere nde e fondement o ari bonande nde e waɗoɓe ɗum ɓe ko poti waɗede e goto fof no foti darade saka noon mbiyowo ko père de famille walla janggo jaam gontowo père de famille kala jiɗɗo rende leñol mum ɓesgu mum nokku mum e senare ina foti wadde félicité nguɗo laamu hirjinaɓe yooɓe jokku ngal ɗo daawal par ce que noon ɗum ɗo wonano hunde weɓde te wona régime fof suusi ɗum so ɓeeɗo joguima jamaragal e cuusal dubbude ɓeeɗo haaɓe dumbu ɗumen hakkala mbaɗowo ɗum dogo yalta ɓe cuuɗo ɓe moggo ɓe kayita ɗum ɗon vraiment ko fartange ko gañɗa wojere fof jaɓan ɗum kam no juuti noppi noon ka wondane mumen fof jaɓan ɗumen ɗum ɗo nde ɗo toɓɓere ko toɓɓere pattam lamire ko moƴƴere kirjina ɗumen hen yo jokku te kadi ko nafoore aroɓe ko nafoore rendoji garoji saabu aduna o hande ina jappi so heñna hen ma en kaal agenda oɗo hol rondiɓe ɗum e hol hirjinoɓe ɗum e hewlonɓe caggal mum gandon noon so ko leydi mbani ni famɗude tan to banggal aduna on sifori ni so suusi dubbude nde ɗo toɓɓere hay nawi ɗum assemblée ko jamaragal en poti hen waɗede félicité Bamoudy tigi tigi ɗum noon a waynima eyyi mi waynima bandiraɓe mi weltanimaɓe hano fewi mi salmini rewintoɓe mi salmini noon soko Allah tetkinaɓe mi salmini mboto o foof tetki booɓe wonɓe Dakar wonɓe tetki wonɓe diwanuji mi salmini rewintoɓe Pindi TV en ñaguima Allah yo Allah ɓeydu ɗo moƴƴere e barke assalamu aleykum wa rahmatullah min jarnima no fewi e inde Abou Samba Diop min jarnima e inde Godal min jarnima e inde Pulagu min jarnima e inde tetkinaɓe dañi jontaɗo Allah haali jangde tan mataw ko Qur'ana heddiɗe ko mecce ɗum noon kadi yo Allah nurɗin gandal ngal saabu emin cohluma e saaha foof saabu ko mbatta ko wonɓe noddaten no mbimi nane ni cuusa arde jammi ko cuusa arde ko namnete ko e diini neɗɗo jangi wawi ɗum fotani ɗum holde ɗum noon min jarnima no fewi ɗon jetti ceerno Ousmane Ly o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi konguɗi tati o wi o haali ɗum o wi ganda gonɗuɗo e majjoɓe o wi ina yurmini o wi dañɗo waasi o wi ina yurmini o wi lamɗo jeebiɗo tagore Allah nde o wi on kadi ko jurminiɗo kono kadi en jettata omo ganduɗa ko Amadou Dia agence immobilière oɗo koltu hande konko waɗi en ɗum e men joom 77 470 79 76 taniraɓam ɗiɗo ko séri jaam Hawa Thioyo e Coumba Thioyo Baba Moussa Tall mbeɗen noon mi arat mi hebto joom suudam o ko jeeɓowo mi dewdiɗo ndeɗo yewtere o wimi ceerno mo invite o min so ari so mbeɗa yeeɓamo ko haalata ko koko laaɓi car ina walliti minen ɗum noon seeram Hawa mi salminima mi weltanima mi salmini Baba Moussa Tall tonggode e 250 tawa ko oustage ceerno men ceerno Saydou Bayor Allah jarama on jarama to caggal to ko Djiby Dieng e Mané ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon